dara ngimmi wartade ko be kali fof mi nyaagi mama ngaccabe enangam minanga manjade enangam minanga mangonde asubi mi subi ma sinyama dokam bernde mami tango mi wakko mi rondo ne yidde men de larani galleji ne yidde men de larani kalesi galleji kalesi ne min ko mai dende kono mi fala min ko mi di ke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala atingai binomi mon mi ko mi di kono mi fala min ko mi di ke kam wade min ko mi subi ko fi bay mi ala atingai binomi aduna e jude mon mi ko mi di hadi tedinen kongol jinabe hadi ngiminen kongol jinabe ko wi ma wat ko badadum ko wi ma dal fo daladum sabwala nde wonta jango warane do yin mandu to danga nyaadum mi henyara mami hufo mandu nyami mi da mami holo manga nyami tacumi haɗo ɗo arandi juma non de joni susana dende ngay ko no way minena ma hande ko loban do billahi ko wadi mo loban ma nena ko bino do mi yaha Dakar mi acca mala wawa wadi onyan men kaldi ha men pamoyde taw weeri mi yaha jooɗi a sikkat ko an ari ha yeeso ha man wodaya ni mi rutti wawa ya Dakar mi acca mala mi wawa ɗum wadde anne hande babma ko ɗo nangi ɗo tan nangi to nangunoɗo ha joni ko ɗo no nangi hoppa ande babma kadi nattiɗi hoore quoi andi ko kalda e baba to jaggi ɗo mo accu so tampere mo accu en tout cas min kay joni komin ɗesto découragé ade hakkude meɗen vraiment par ce que mi natti wadde comprendre mi natti famde to ndewduɗen ɗin fof garen ha ɗo henne mbiya aɗa ɗeɓi wadde découragé satti quoi an kay wadde taare ko noon mbaɗen ɓinguel ko woni hen anda hay ko mbaɗuɗen e ladde to ko ɗum si wonno ko sago am mi wattano ɗum ɗum ka wona hay sagam min nane ko tawi jeeyi ha joni ta ko on tan solution heddi fi dewgal ma bona ta joɗade e dewgal nannimmi hen kono wona fi miɗo yiɗnoɗo wadde kebden ɓinguel kay min mbaɗani dewgal ɗum ɗon kay wota miijo ɗum wona mbaɗo ɗum te moƴƴani de hay so wona min wota wat ɗum e goɗɗo ene andi
kay moƴƴani mais sa yi mi waɗi noon on moment ko on solution goto jogui noon pour wadde pour somi yeehi toon mi wasa joɗade dewgal fof ɗon fof mi faami te an a majjani no mbamema mbiɗa anndi mbiɗa anndi ɗum aɗa yiɗimi yinma ha te ko min ɓurma yidde si en jiɗindirano ɗum ɗo fof artana ko ndeji men wona mi hannima hayne namdo won ɗo o darta kam o wiyita kam o haalda e min hay fof min nene dene babatu wirtor kam sax hay somi salminimoma saaha o jaabo kam ko ɗeɗo balɗe sax o watti salmitademi en tout cas ko mbiyatmami tan muñan quoi inchallah muñal ngal tan woni fof ala probléme tant que eɗen jiɗodiri ma Allah faabo en jam inchallah so Allah jaaɓi ma Allah newni inchallah mbaren sese rek inchallah d' accord mbirimi yaha hokkumaɗo guila yayma yalta en ok merci ok ciao merci beaucoup minamo Saydou ane yak mbiya na wiɗa jonano joni lifam Saydou o rangan o o sella jabi ane ak minamo bimi o rangan o minamo o leftama hay dara wala lifam joni lifam bari mimi lifam joni ko min lipara min lipara ko de aduna min falna ko ne Saydou aduna ayana wulna nena hesara Saydou ana hesara Saydou nena yermu nena wala wul Saydou ana ko gacca rek walintame ako gacca mimi no wari ne hesara kuro am cip ami hessa nena gassi wari wul nena an Saydou yoni mimi yoni alori ko yon alori kam nena nak alori kam a hersini kam e diwan a hersini kam e diwan Saydou oɗa ma debbo kala koni lippa jemma lippa ñalor mi abboya ɗiɗo sehilamo kala koni mais lannum hoɗum waɗi Saydou mi huuɗam mani mais lannum hoɗum waɗi mi huuɗam mani mi lamdorakomo mi huuɗam mani Saydou alori kam Saydou alori kam tenki mbiɗo janano haydara o ran si Allah jabi haydara watta minamo alƙalde aɓuri bondelede battiɗo yandi yeru natti o wari kam fersa hande bamma si nani ɗum mbo jala mbo fitta mbo kañna mbo socco mbo jala mi wiyata sama fou Saydou ko nena hatta sama fou arga mbo wara mani ar Saydou mi sikku ko suuɗoroni joni ko fima an joni ko yamma fimara Saydou kori balle kam Saydou joni yari ko jam Saydou hangama e juuɗe am nenen ar o ko baba halte règle ma o il faut taɓe internat wara halno fadano daro mi halnama nene min ngoɗi ana weɗi ɗemgal wara bamma nan ɗum nde yidde men nde laarani galleji nde yidde men nde laarani kalesi e galleji kalesi ane min ko mayde nde koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe min ko mi suuɓi ko fiɓay mi ala haddi gaybinomi aduna e juuɗe mum min ko mi yiɗi koɗo mi fala min ko miɗi en gokke kam waɗe ko fiɓay mi ala Wali na bagage mo. ala haali tan Ito ra ko sudo ngara. Jona. kay mi tampi bisimilla école ñanna eyi ate ano yiilo ko mi yiilaki hannde komi tampa halan noon piwo noddiri ma ɗo bon mi laatinima ko kaɗanno on kam gini ko piw probléme ji ɗi piw mi laari mi jayi ko mara mi acca quoi mi acca piw mi yaha Dakar joni noon hay suka debbo mbina kam selma o mi yeeyan hulla kam photo je makko mi laari mi wawa haalde makko Jenab astafirlah hande kadi weeti
Ka wala ko lebana mami ni ko wala anko Jenabo. An kay haydara ɓe ɗi haalaji a wowi ɗi haalde a watta haydara Mimi mami yani Dakar. Temi iwani ɗo ayi mino ɗo wonde e mayram minen ɗo jiiwondiran komi wonɗo. joni ko ɗum waɗɗa décidé Ɗum mi décidite janngo mi yaha Dakar si Allah jaɓi. Jeno ka fala kan yawadi walla ko woni probléme ma o? Jenabo he. yaafo billahi mi fewaki Anulda kam fotoje makko de. Mi lebda mimi noddema photoji makko ɗe mimi hoolakima de ko haalantanan ɗo haala sama kala mi nangi ɗum yaafoɗa Jena mema mi yahanne mi iwani ɗo mi yaha mbiya kan haala sama kala. ey janggo kadi ara haala noon fi mayram nene a pari ko ɗum famnoɗa na haalande Ala problème. a yeeni Wona on cali kan wadde comprendre. dadi hatta an ka cinéma billahi wallahi jallay Mi halta. mi wawi yaade Ya, immo ɗo. Immono kan ɗo way. On ka ɓawlu ɓernde an. Cep. Kumbo wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango wara neɗɗo yinma duttoɗa gañaɗum mi heññorama mi hufama Yesterday. Sino? Ça va. Kalian video ni naw. Kamilam dori. Ano Fatou chérie. Ni photo de mariage de ni film. Ni linde mera. Est-ce que tampinani ma? Ada ni ko ngota min tami. Penna gaddanɗam ko jinnel. Jinnel ki? Oh. Oh, ko min to bitire. Mi lawli mo hamba lawli. Ngani ma o yakam ko jinne. Wa ko jinne dans un autre sens. Ko jinne bondo gaddanɗam. Dejjel ferel. Ane guleli ma. Ane guleli ma ana owli ha ko da wudi. Ya lotoɗa. Pourtant o sogi men ɓuuɓi. Ah. Nan woni min morono subaye. Menen de gabe ni. Non, c'est trop. Il fait très froid là-bas. Donc, il est machallah. Mais ça s'est bien passé quand même. Très bien passé. On a mis au Nina. Tu m'avais beaucoup manqué. Ma peine En tout cas, man, je suis très contente. Alhamdulillah. Je suis très contente. Alhamdulillah. Très heureuse, je dirais même. Alhamdulillah. Sincèrement. Chérie, fana wala fere encore ma jara. Ma bu bay wuli. Vous le trouvez trop. Wa fere ha loro da. Ton pali. Ouais. Ok. mbernde ma mi tambo mi wakko mi rondo nde yidde men nde laarani galleji be an ka ɗanto ɗanade an degede ko halti o karti koko gonga degede halti e Souleymane ɗaɓɓa debbo yaare ko gonga Souleymane de ina jippoda e debbo muɗum ɗo te o i laaɓi kam ko debbo makko woni Adom diri. C'est bien. Joni don sewre. Falno ma halnude. Ino sodani ma balli. E kalam ko yaadi e mon coiffeuse etc. Piudi nen ton. Mi sodiri dum non ko 800 000 francs. Te ko choix joginomi. Ko ndara ko weltama ko tan. Anda non si tawi ko mi bangi ko welanani man. Tu as la possibilité de changer. Non, ala problème kala ko a piu no wela kam min. Kay a wadi fof ko falam ko. Taw mi weltima. OK, no problème. À partir d'aujourd'hui non. Grande sœur, petite sœur, rien d'autre. wima dal fof dalalum sabu ala nde wonta la jango wara neɗɗo yinma duttoɗa gañaɗum boy min ko mi ngodi argol ga e o mo galle affaire o ma debbo no huddu yasi ka an anda hoore ma dala an no huddu yasi ka
ari asika min ko manda hono waɗa seedu neɗɗo wa'ani an neɗɗo wa'ani an neɗɗo wa'ani neɗɗo wa'ana waɗani seedu an ko ni waɗa hakkude ma lanka ande kadi ko ni waɗa hakkille ma ɗe lawlani an fa seedu ko biɗan woni lawɗa alpha mi wona yawum ko halda min wona halda min hoɗon probléme ma hoɗon probléme am bo hoɗon probléme ma seedu hoɗo nanguirta o debbo ma waɗa moni ha nder o galle seedu hoɗon probléme ma seedu an alpha est ce que an hakkille ma waɗi min no waɗa ɗum wonda mi rewɓe amen ɗum ko haajuma simi waɗi e debbo ma ɗum ko haajuma alpha pourquoi forani wonde haaju pourquoi forani wonde haajam seedu pourquoi ko fiyo ɗum honi wonir haajuma an ko fiyo ɗum forani wonde haajuma honni wonir haajuma an si tawi wona an tan ko min o si tawi ko mawɓe ɓe mo anda mawɓe galle ɓe tan wona min ɓanni woni sehel ma intima walla wona min ana jogui goɗɗo to laaɓiro anani hono min wona yawma anani min arsaga galle am ga waɗa kam dépassé anani min ko gonɗen sehlaɓe yo timo droit du respect anani non wona affaire respect wona affaire respect no fadami hallama e alpha tima merde fadami hallama fadami hallama wa merci fadami hallama fadami hallama asi ko ɗum probléme maɗa an a yeeyi yimɓe nde pisare ro rewmi yo ko yire sehel seydou je m'en fous non wona je m'en fous je m'en fous wona affaire je m'en fous ko imami ko won toon seydou a yeeyi yimɓe a waɗi yimɓe million nde sare partout aro yara yo miña ko sehel seydou o seydou ko ni e ni waɗi c'est pas mon problème a yeeyi galle mon a yeeyi piwu o a yeeyi sare men nde fereng an kala reyaɗe hay debbo en heɓata seydou a imano yimɓe ɗo way an way si somi heɓani ɗum debbo wona won probléme ma wona probléme heɗo siɓe yiiɗi han noɓe yaha to marché ɗo ɓe kala noon e hunde ɓe yiiɗa jumaji ɗo kala ɗoɓe yiiɗi noɓe haaloy ɗum c'est pas mon probléme alpha wona probléme maɗa ɓay an a yahani hay dula anda ko wonto sare ɗo an heeɓi wedde ano jooɗi joɗani nduma suudu ɗo ano wayina c'est pas possible ni a yahan an to min seydou an imo ɗo wayi an ko a neɗɗo hoɗum an tawi sehel piw ko ni wayi no waɗa ɗo ni min kay merci sehel merci abadan an andi sayida wona at galle amen ɗo kadi an andi anani non min ko banda bon ko batan wayi an no wona affaire batan mi yahani haydula koye haldani mi yahani haydula mi yaha fi yaha horo yaham andi oto giruɗa mi yahani haydula koto maɗa mi ari koto maɗa mi ari ko mami ara halde ko mi ara halde min komi nodduma galle amen ko min ari mi tawi mi ari seydou mi tawi mi ari a falama lippam a tawi ari ko min noddima ɗo mi tawi mi ari mami a falamara lippam min on ni a faala hebde mo kalna an ɗaɓɓa ɓiɗɗo anani wona affaire ɓiɗɗo min a wara wonde cukalel am komi haalanama nin komi haalama nin heɗomi haalnama ha para heɗomi haalnama ono nangi sa ɓiɗɗo janano seydou an lippa o lippude maire o ko ha galle ɗo yahanimi wondema an seydou ano lippa o lippa o ɓiɗɗo janano ka hoɗum probléme ma o seydou hono nanguirɗa o na rawandu ni an heeɓi wedde ano lippa lappude an alpha wona nattu détail ji ɗi andana hay fus wona fi ɗum maire o ari ha gallam expliqué kan ka ona yaari seydou an hay miñamma ɗalani seydou alpha je m'en fous je m'en fous ay miñamma ɗalani alpha je m'en fous wona affaire je m'en fous de et puis anani hono assez yoni yimi heɗom yoni heɗom wona yoni yonani awɗum woni probléme maɗa o seydou an a hay baba ma ɗalani bawoɗo pama ma jo galle ɗo on hay so yi on ta yiya 1000 an o fuɗɗata fokkidde tan an ñapoɗa e dow ko maire o noon waɗini maire o ta nangunoma an wonani wanoɗa premier ma awo o ko ni waɗi ha o goɗɗo naɓimbo oɗo kala ari a waɗimo ɗo mburu machine arɗo yo ƴakka yaha lawol muɗum an menda hono waɗa seydou an jon an ko arta kam réglude probléme ji wona ko mami régla probléme ko ma halden kay hoɗum probléme to maintenant règle probléme wona affaire règle probléme mimami komi haalantama nin ko komi haalantama ko nattinda noppi maɗa to acca ndema ha gueɗe règle ɗum alpha a wara kam changeude alpha min no wawini a wara kam changeude komi haalanama ni ko won ton komo change a wara kam change wara nanguirɗo hoore maɗa boboyel watte guel tente ni je m'en fous mima je m'en fous je m'en fous ɗum faɗat ɓaawo gonga a woni piiw goka a woni piiw anani alpha min wona an min wona haalade kam hono gonirami anani min wona fondom anani min wonami gorema daro mi hallama non wona affaire manan ɗo min bo oma galle ɗo hande haaɗi mi attata ɗo an tima mertuma e an an mendano waɗa si a yiɗi an ya non min a yiɗa ka ya min ko an addimi ka way an yarona seydou an ɗo o ko lawɗo wayro juuri ɗo neɗɗo no an anda hay hunde maral wiya ko min gattani wadde ɗo conseil hoɗo an ka neɗɗo hoɗo way immo ɗo alpha anduno kon maral an tawno an tami rewɓe ɗiɗo nde yidde men nde laarani kalesi e galleji en mbima en joɗorini ma en joɗoriño sen joɗimiriño mi fammina hol sababuji hol dalilu non mais an ay jiri pawa ko haalni en ko kono ɗaɓɓirta deuxiéme fois min mi anda debbo am mo anda mi rewma waɗa kalan mariage mi anda ara waɗira kam ni surprise falla mi waɗira hono non wona ko yero ñumantinda non mi famminere ay sa ari tan aɗa wulni hoore jow wulni hoore en pamodirta min enen gondi guila enen pamde enen jadara enen mbaddata foof sa yi mi waɗiri ni wona mi waɗi tëb rek walla mi diwi mi ɗiccimi ɗo tan maddi ɗum debbo mi fawi min kay ko mawɗo kilifaɗo mi artata ni fop mi adda deuxiéme femme fawi dow moon
an ko enen gondi enen jadar ka gorko mbasa tupirade rugiyan keɗɗo kalno mama on feewi mi fina tan gaddum debbo pomi ɗo te boy aɗanimi très bien an sara wulnini aɗa wulla a waɗani pawa ko wi ko an finani ran adda debbo ni surprise ni hay ɗalde finata tan adda debbo ni ene waɗi canal ene waɗi ɗo rewata en mbi ma en jooɗo réunion ma en jooɗo réunion mais ko gartani tahamɗo aɗa huɓɓe toon ɗo ka c'est komi wawani famde ko o wattu komi yi an hoɗum waɗi ha ɗaɓɓa deuxiéme femme ko ɗum woni mi yiyani feere waɗonde ha adda deuxiéme femme hoɗum woni probléme mo ala non attends non a probléme ala mata deuxiéme femme kane waɗi happo mata yiyani resɓe rewɓe ɗiɗo e jamma goto boy ka suusa rugi o minen wona ngal tappataka rewa amen de en mbi ma en jooɗo réunion ma en jooɗo réunion kono resɓe deux femmes e nder jamma goto j'ai le plein droit de faire jusqu'à 4 c'est bon mine kam ko kam joni so jooɗima réunion nodda kam min mi yahi galle aɗa boy aɗa gayi non min mi yahi en parani haalde aɗa huɓɓe doom aɗa haala j'ai le droit de faire jusqu'à 4 femmes te somi sonana gara tan huɓɓe dow yimɓe on kala o belɗon rugi hebbinata honderu ha heewa oro mo huɓɓe yimɓe quoi j'ai mes raisons an noon falnoma landade goɗɗum mayra ha mbiri heɗima an wo wondunoɗa e Seydou kon kadi ko lippeteno lippude a tankaram mi yaltiro on mi yetti Allah kori wona ɗum de o waɗanma annene min kay ko bimɓe kikiɗe ko ɗum har mi haalanma hay neɗɗo so yiiɗa hunde horo jooɗoto dog gila aɗa jogui koyɗe a nani ko kalanmami ko mi nani ko sa yiiɗa hunde horoma force pour jooɗade hen dog gila aɗa jogui koyɗe o warata de min kay ko mawɓe am ɓen fawilam min kay mi e makko men soɗondiri ken o fiyat kam jamma ñalawma subaka e kikiɗe komi mayɗo ɓandam foof boni ko yetti Allah a yani min juɗɗe a on to meddetade wona yumma en nannunoma hen jaɓɗa ɓandan ɗum fof no yakki o no hoccanalan jaasi laaɓi hay pistole o meeɗi wadde ɗum ko timbere am jaasi so memima rek yofto kono noon wat feere noon jaltirɗa e ngal ɗo dewgal est ce que nani ko kalanmami mi yiwayni toon si Allah jaɓi mbirimi yaaha ƴeew lijidde hoorema nde yidde men nde laarani kalesi galleji balde camara e dow mum mi ari sabu premiére fois ɓiɗɗan o yeehi ko gallami wi ɓiɗɗo ma no piimo mi ari ɗo deuxiéme fois ko cukalu yahannan ko gallami mo piyamo mi ari ɗo min sendidiri ɓe ha mi heesi waddude e ɓiɗɗo ma o troisiéme fois ko piimo kon ko an ittindiri ɓe ka non yoni ɓiggal ngal yoni mi aran ɗo goye pour yen hewtude pour fotten komi arɗo ɓiɗɗan on pour naɓamo saabu depuis o piimo ngal piggal koko galle an woni ko ɗum ɗo mi addimo ɗo hande saabu komi addata mi hokkatamo ɓiɗɗan o yitere makko bonani e juugo makko helani o ŋaybani o taw o ŋaybinanammo ma o bonnanammo mo guite ɗen mi hande mi ari ko yo jontumo dande mi natta ɓiɗɗan ko ɗum addinan hande hono wiyete bo hono wiyete Kumba mi tottima dande mane laabi goo laabi sappo laabi nogas gorko yawra bara waɗi ɗum yetti Fat. Allah ɗo ala ko haale joni ala ko mi waɗata sina alhamdulillahi rabbil alamin o hokkimo dande mum gasi ko ɗum leɓara an joma galle a fewnani an ko ɗum leɓara komi watam haalde dal accana kam hakke par ce que simi accanama hakke rek a sumoye men o nak kanko kala gacce bomi heeɓi o nder o saare ɗo o tegi men ɗum simi wawno bolde mandam de mi haalama accana kam hakke mi waɗatno ɗum mam ɓay wayini joni gasi Kumba mi torimo yaafere nani torimo yaafere hakke ala to ko ni rawara wonde hande kadi min ɓiŋalɗe ya Seydou awa mam lore jango accanana hakke sabuna ko cukalu newi kun jonnuɗa komo an on woni meselal yuwa ga yuta ga siko needi tan ko ha e o Kumba Juma joni
meɗen torima yaafuye ko yaafuye tum e watama torade ɗo hay pusme wata wolde yaafana ɗon no alhamdulillah rabbil alamin ɗum ɗo haccu hakke ala toon ko noon tigi giɗɗo ma ko nde neyiɗo machallah yo Allah waɗanma jam anani yo Allah waɗanma jam ayi komi haalannoma des années komi haalannoma fii ɓiɗɗo ma hande ko ɗum arti ɗo neyi ɓiɗɗo ma ayi neyɗi kala ko sodɗa ɗum jari mimi ko min tan heeɓi ala probléme joni réglé probléme moɗon min tan heeɓi o ha ko noon si jungo ñoli ko jooma jungo tottitte ko min tan heeɓi o kono noon ko lorode ɗo mi yari o ay kala ko wadda yene nder aduna ma ko ɗum tan heɓata yene ma Allah yoɓimo ɗo mi haala mbiya je m'en fous han Seydou an ko ɗum nangima an ka neɗɗo hoɗum an Seydou an ka neɗɗo hoɗum gonɗa an a mari go'o lippe sertinirima e on ɓe gaddanama ngel cukalel mo andanta tundu ndu piwɗim yiɗno o hakke nedi mundi ala ko mbaɗoyɗa sina an kala serta e on hande kala wiyama an yimɓe ɓe ne laɓe a yi mawɓe sina leɓa cukalel ala ko tumbi hen hunuko mum ko an yimɓe ɓe ne laɓe hay buɓanta o wiyama mi yokkima dande nene andi on si oɗo faala kam ɗaɓɓanaya kam goɗɗo ɗaɓɓanaya kam goɗɗo si oɗo faalaka jooɗa mo faalaka jooɗade ɗaɓɓanayam goɗɗo mi ɗaɓanayma debbo goɗɗo bien sûr si ko min tan bigma o windani taw kay koye goɗɗo kay Seydou no oɗo faalaka jooɗade kay abunan sago gaño ko ñande wo ñande ay ɓe ɗin jala est ce que an wona o hawa nene ko ɓe gaddanaɓe koni faalaka jooɗade est ce que wona o hawa nene tati o liggima an sabuna min mi jibinani ko wayi ni ɗaɓɓoye goɗɗo de gaddananimi ɓe wayi ni an andi si Allah jaɓi ayo yak tani tawaka Leite mendelara ni kalesi galeji kalesi anemin koma